ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama on juurama moni kala mon inde mo yettude mum sikki ala hannde kadi yewtere men nde guinirɗen hol janggo men ari ɗo kadi e ballal Allah e ballal Obama provision hannde noon mbiɗa sikki son jii ndeɗo jonde e sikki ala ko jonde pulago tigui rigui jooɗiɗen ha tengti noon joddiɗen ɗo koye hono ɓe gandanɗa ɓe hoore ma ala ko woni haaju mumen e hammu mumen so wona yo pulagu yaaru yeeso yo pulagu ɓamto hono fedde nde ganduɗa no hoore ma ne wiye jalluɗi jaam e gardugol Alassane Oudou Sarr noon sikki ala ndeɗo jonde kam haali hoore mum gasni ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe wadde ɗon mbawide émission o hannde ko émission pattam lamijo wonata e nder émission ngaji mo kewɗen waddude ɗum noon Seydi Sarr calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Obama provision wondude e télé mbedda Ibrahima min salmini on min salmini Obama production min salmini aussi télé mbedda min salmini dendagal yeeɓiyankoɓe télé mbedda kala e dow inde troupe men jalluɗi jaam ɗum noon min salmini bandiraɓe kala ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbeɗa sikki on nani salminago Alassane gardiɗo jalluɗi jaam ceerno Alassane mbiɗa yiɗi noon namnade seeɗa jalluɗi jaam holno yi aduna bon Seydi Mal jalluɗi jaam yi aduna ko heeɗe ujunaji ɗiɗi e nayyi 2004 ndeysan yo Allah yurmo yaafo e jinnaɗo meɗen Djibril Hameli ko kanko inni jalluɗi jaam kadi ndeysan hay ɗo mbatten hannde plateau e galle makko wonani taw hay taɓanɗe ɗiɗi mataw ko ɗum Allah hoddiri télé mbedda ara ɗo henna ko 2004 jalluɗi jaam yi aduna so tawi en kalanno jibinande muɗum faade ñallal ngal hannde voilà ɗum noon ceerno Alassane holno mbaɗɗa ha couvreɗa ɗum ɗo e ardade no wayi musde ni ay ardade so muusi tan ko ardaɓe ɓe goni goni ko musɓe ɓe par ce que yimɓe mbi ardade ne muusi ardade ne muusi ardade so muusi tan ko ardaɓe ɓe minen noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah jalluɗi jaam Allah rokki ɗum wune walla Allah rokki ɗum sens mo gandanɗa hoorema ardaɓe ne gandi holko woni gardigo aɗa andi neɗɗo o artata ko fedde ɓinngu moƴƴago ɓurde ɓinngu moƴƴago walla ɓurde ɓinngu baba walla ɓurde kadi to gandal so tawino ko ɗum so tawino ko ɗen gueɗe tan en gardintuno neɗɗo mi anda goɗɗo min kam ala mo gardotomi par ce que min mi gonɗinani mbiɗa ɓuuri innama aade sako noon ɓe gondumi ɓe wona ɓurɗu men yumma wona ɓurɗu men baba wona ɓurɗu men kadi gandal gardigu so woodi tan dental no woodi foof wooda hoore waɗande jalluɗi jaam ko no mbimami ni ko histoire jalluɗi jaam mi wima joni yi aduna ko ujunaji ɗiɗi e nayyi 2004 kono noon jalluɗi jaam wonɗo ummi jalluɗi jaam ummi koye fedde wiyetede timtimol ko toon min gonno ko nden fedde toon jalluɗi jaam yalti ari so siga henna ɗum ko histoire en gartata e détuji ɗon jalluɗi jaam so tawi wiyama jalluɗi jaam awdi jalluɗi jaam sosnoɓe jalluɗi jaam nde ummi timtimol nde hande ɗo e nder oɗo plateau komin ɗiɗo komin ɗiɗo min kaldo e ma o e Fati Abou keɗɗo junggo ma nano o ni oɗo sohnaji oɗo sohnaji joni ɗo komin ɗiɗo ɗum ko fonnoɗo ɗum ɗo joni ko ƴiƴam kesam woni ɗo e jalluɗi jaam mbeɗa sikki ma e garoen heeso ɗum noon gardigu kalata ngu gardigu musngu mi yiyani ɗum woni mi yiyani ɗum gondumi koye miñiraɓam gondumi koye baɗiraɓam gondumi koye ɓiɓɓe yimmiraɓam e ɓen ɗo kamɓe ɓeɗo foof noɓe potiri somi wiɓe 7 heures du matin potten ɗo henna kamɓe foof 7 heures mi tawaɓe ɗo henna goto foof ene rokki respect hakkude gardiɗo e gardaɗo o donc min ngala on probléme kadi ɓeydi kam hawde hen jimi ko hakkude ma e mabɓe ala complexe suude oɗon piijo oɗon jala goto mum fof ne yano goɗɗo o c'est comme onon fof kono guiƴiraɓe et puis wona ardiɓe fof mbay noon ɗum ɗon sa yi wayno ɗum ɗo ko logique ni troupe théâtre so complexe woni hakkude o jouɓe théâtre tan andu ɓe goppi rôle mabɓe holko woni complexe holko woni gacce hakkude jouɓe min won wonɓe ɗo yimɓe waɗi men jibinde to batte duuɓi wallahi a faami guel ɗo ɓurmi ɗo yawade ayno ɗum ɗo sa gasni mbaɗa e makko gros plat mais sa yi hande mbeɗe wadda e makko ɗo cikkatama taw kominen komin guiƴiraɓe mi yi ɗum joni nder ɗum voilà ayno naati nde o adini ko ƴiƴemi donc mi tawamo mi fiyaɓe kelle miɗo donc guiɗimidema tan c'est à dire ko noon min neeri koye amen sukaɓe worɓe ɓeɗo ɓe tawɗa ɗo henne ɓe sa tawi
ɗo taw en dehors so wonani télé joni a wona neɗɗo fof yeɓata wona ko ƴettade ɓe si wona hen ko jiimi et pourtant ƴettade ɗe wonama ɗe ƴettoɓe par ce que to no yimɓe kaldini non walla ɓe ƴettoɓe pour e gollal ngal non ko wownude hooram kamɓe kadi ɓe gowami min cuusodira somin jalti tekkata ko min guiƴiraɓe mais heure ligguey so yonti kadi aussi goɗɗum ala so wona ligguey d' accord joni ko oɗo woni cukkuma Fati Abou Fall donc sokhna Fati Abou Fall mbeɗa sikki kala innuɗo jalluɗo jaam wawa ittude hen inde ma hol secret gonɗo hakkude ma e Alassane Woude Sarr kala ko Alassane ƴetti Fati Abou Fall donc holko woni caggal ko min jiyani minen tawnen hakkude mon e moƴƴere kada wawa haalande aduna o ko ardi fof mi salmini on goto fof inde muɗum e yettode mum kadi ko weltare tan kikiɗe hande min jimon ɗo eno ɗon garɗo wadde min interview amin belti hen donc minen Alassane wimani tan minen fof jiidi yummo e baba somin gari ɗo hen hay sino wona ɗo hay somin potte bedda minen fof komin neɗɗo goto min galda hay probléme goto donc waɗi ɗum noon ko amin kolodiri go fof no hooli goɗɗo kadi wonɓe ɗo ɓe kadi ko gonga e mabɓe ɓe gardani ɗo fijirde koɓe goni ko gonga e mabɓe ɗum noon sa ari noon a tawi jomumen ne mbayi ko noon gabbitortoɗa e mum vraiment ɓeɗo sukaɓe ko sukaɓe yettateɓe sukaɓe fodɓe décorede e nder aduna o par ce que machallah dal min mbawa yettudeɓe machallah min galda duwaw tan min mbawi rokkudeɓe eewa donc holno jiiruɗa hono wandiraɓe rewɓe ɓe ganduɗa ma ne jogui âge mo joguiɗa o beele kamɓe poti ko arde ɓe naata e aar walla aar ne haaɗiro ko yooɓe daaro bowal tan ɓe goppa mon hen hol ni no mbatton ni beele ne weeɓi par ce que debbo ene fof ɗen gandi ko woni hen woppa haaju mum woppa suudu mum reway ɗum ɗo te ɗum ɗo ala ɗo haaɗi ko kalɗa ko ne woodi kañum kam aar ne muusi a faami ene muusi surtout ma debbo kadi mbiɗa kadi sukaɓe rewɓe kamɓe joni génération mabɓe o paamani komin jahata ko haydara donc kamɓe kam Allah walli min ɓe paami ɗum haɓe mbawi arde ɓe gabbito e amen donc kadi amin miiji kadi heddiɓe kañumenne ma mbaw famoyde par ce que jii koɓe mbaɗata ko ala probléme kono enen société men ne muusi pour debbo wona komin goni ko e wona artiste joude théâtre uji aɗa yaaha e guure ala foof ka nanta hen ala foof ka wiyatake hen donc kamɓene kadi amin jetta yummiraɓe mabɓe ittuɓe wona e mabɓe ko yummiraɓe mumen guetti ɗumen gaddi ɗumen ha ɗo pawi ɗumen e junggo Alassane Sarr firti noon ko gonga woni ɗo donc ɗum donc ceerno Alassane mbi sikki a nani sokhna Fati Abou Fall ko haali ko holko tindani ɗon koko holɗo ndewɗon ha keɓɗon ɗum par ce que weeɓani min nani wonko keɓɗon ko ganduɗa hoore ma nder Mauritanie ko jouat ko ɗo théâtre fof ko onon tan keeɓi ɗum donc bon hade men arde toon mbeɗe waɗa erangam e yettude aussi rewɓe Afrique e rewɓe adunoɓe fof surtout ma ñalawma hande o 8 mars o ko ñalawma mawningol debbo donc waade ko rewɓe jibinen kadi ko rewɓe goni rewɓe meɗen ko rewɓe goni wondiraɓe men rewɓe ko fof donc eɗen jettaɓe e ñalawma hande mbaɗaɗo e ndoyen o ko wona ɗum hade men artude namdal ngal no Fati wima ɗo joni ni to batte sukaɓe rewɓe to en caɗele gonɗe hande e société o surtout ma rendo fulɓe ɗen gandi théâtre joni semori par ce que a watti yiide sukaɓe rewɓe dinnaɓe men ene goppa ɗumen ene jaaha ene mbaɗoya mogo walla ene jaaha ene wiyatno ene jaaha e guure ene mbaɗa wuro ene mbaɗa théâtre uji mbaala ñalla voilà très bien ɗon noon kadi mi ko erango ko jimmi wadde e groupe aji aduna ɗi foof groupe aji ɗum ɗon won gueɗe kala ko wiya e ma so ɗum bonande salo ɗum tawe e ma wiyede bonani boni ko tawrede boni ko tawe e maɗa donc image mo yimɓe mbiyanno e oɗoɓe théâtre ɓe hande pelle kewɗe kolliri on image ala ɗon ɓurmi andude ko feddam eɓeni kalami koye télévision aduna fof ne heeɗi min Allah de wanni min sutura guila dendagal jalluɗo jaam ancien o ha yetti oɗo jalluɗo jaam gonaɗo ɗo henna ala wuuro ngo min jeehi min goppi toon trans kersiniɗo min goppi ɗon trans bonɗo woni woppuɗon trans bonɗo ko min jaaha e wuuro jiya sukaɓe ne jogui comportement mo ganduɗa ene taga yiyoɓe on ɗo comportement wiide ha waɗoɓe théâtre foof ɗum ko bandiji wona worɓe ɓe wona sukaɓe te on jeehe nder guure Fouta ɗe foof komin jeehe guure limotako te ko ladde Allah e jeerede nani somin jettima ɗum noon wadde ko yettere Allah Fati oɗo kaldo e maɗa mbeɗa heewi ɗum haalde hande o woni koye suudu makko ko desaɗo koye ɓesgu makko o wondi
mais Allah rokkimo dewgal koye nder fedde nde est-ce que joom galle makko yiimo o holli ɗum fulla e fayida c' est à dire que ay won gueɗe ko neɗɗo o holla ɗum neɗɗo o joom galle makko ko sehilam ko ɓi nenam a faami par ce que troupe jomin jogui troupe momin jogino o troupe o ardi ko cehilagal cehilagol mbiɗa salminde passage Demba Sarr mo yimɓe gandiri Bonangari théâtre Hama Thiama ene waddi minen ɓe ko minen gonno sehilaɓe yaadiɓe a faamide ha troupe o forma hen donc ha Allah waɗi rewru mo dokka waru ko ɓe ɓurɗo ɗon hande jam dañama hen ɓesgu dañama hen hakkude makko e joom galle makko wadde noon holko woni ɗum sinno wonno wano e nder troupe o walla won comportement mo jogorno ene gasa hayso neɗɗo are makko yiritamo ton ko ɗum ɗon nanguiramo ɗum ɗon yaaha lawol muɗum mais o nanguirti théâtre o ko liggey dewgal kadi ko dewgal goto fof fulla mum fayi ɗum ha ko joftoyata ko bamo mot o dañi hen dewgal makko mawne suuru e mon suuri ɓe sukaɓe wonɓe ɗo henna goto hen fof ko yummum noddi kam téléphone Alassane Oudou Sarr surtout ma oɗo kadi junggam ñama ramat mi rokkat exemple e muɗum yumma ko noddimi ko téléphone wi kam ɓiyam wonno koye Troupe leñol gongol mi yiɗa mi añani leñol ngol kono mi yiɗa jimmi ko wona e leñol fulɓade ko pullo guila c'est à dire guila o ñaggaka walla sen anda sa fa aɗa waylude gonka makko te ala ɗo koolimi o wona sowona e jalluɗi jam ɗum ko yettere Allah no fewi ko yettere ko tugalon tokson gonɗo henna e nder fedde nde e tourné o somin jeehi kanko faati joni e mawɗo men walla kamɓe kam mawɗo maɓe ndeynar on woni yummum jallude jaam ndeynar kañum jibiniɓe kamɓe fof ɓe keɓat ko jimandi muɗum faati kala ɗo trace ko ɗon ɓe ndewata worɓe ɓe c'est le même cas goto fof ene andi ko yahata goto fof andi ko waɗa par ce que a wawa wiide mbaye ni tawa a waya no foti wayede ni saɗa wi yimɓe yo ɓufto yahata aɗa laaɓi heddono neɗɗo ko neɗɗo goto fof ne jogui vie mum privé goto fof ne jogui gurdam muɗum ne kadi yo yimɓe pam goto fof ne jogui gurdam mum kono kam Allah ne rokki min suturu kam jalluɗi jaam ha ɗo ɗomin jatteɗo hen hande Allah rokki min ngal ɗo ban kam yiyande kam nde fewani yiyaka e amen wadde eɗen mbawi wiide faati kañum ko exemplaire moni mabɓe ne wawi yitade makko yitade hen hoore mum no wiyetno Ibrahima Al faati so mbeɗa haala makko nokkami ɗum kadi fittandam somi wi ko exemplaire c'est toutes les plans ko exemplaire to gurdam fedde jogade personnalité jogade neɗɗagal mum to batte fedde hollude ko wiyete ko baɗowo théâtre ko ni way ɗum ko exemplaire kanko itti ɗum ko exemplaire toon mbiɗa ɗum settade ko exemplaire tan e gonɗinde ko waɗata ko amo yiiɗi ɗum non o diwi ɗon fadi mi rokkata yeru rewɓe haalteɓe ancien ji jalluɗi jaam wonnoɓe hen ɓe kanko goto heddi hen à part kanko ko ndeynar fuɗɗa ha ɗo joni omon heddi ɓe hewɓe jeehi won yaaɓe nayi ɗumen mataw ko mawni aɗa no mbaɗa ni goto fof won ima won asmo jettoɗo mbiya hangara watta théâtre won arnoɓe taw gattan ko yurnade goto fof andi ko nayi ɗum wawa juge neɗɗo wiya neɗɗo oɗo yeehi ko ɗum nayi ɗum wiha noon kono kanko kam quel que soit kaɗeki jalluɗi jaam beelamo jalluɗi jaam te jalluɗi jaam ha hande ko haali par ce que ala ko dañata hen mais omoni heddi hen donc e nder jalluɗi jaam ko exemplaire wadde mbiyen sohna Faty yo jokku golle saabu mission ne heddi holko mbasiytoɗa wonɓe less ɓe ganduɗa ɓe hoorema e ar Mauritanie no wawi wadde difficulté ji ni no wawi wadde sattiré ni beele ɗo ndewɗon ɗo ha keɓɗon ɗo wonɓe caggal ɓe ɗamni no mbawi wadde rewde on palmarès ha dañi ko dañon hen ko par ce que yimɓe fof ne gandi ko woni Mauritanie ar o goto fof ko woppiɗaɗe e hoore mum tan koye moyen ji mum yadata e jallude jaam e déplacement ji mum e ko dañƴon hen ko machallah holko mbasiyoɗa wonɓe caggal ɓe par ce que ar ko continte non o mbasiyto wonɓe caggal ɓe wona mi wasiytoɓe han kadi exemple yoni tan e jallude jaam taw ɓe goppe jallude jaam hakkille no fewi ɓe mbiyani ɓe ndiwo a famani ko yimɓe ko mbaɗo théâtre so tawi ko gonga e makko so concentré ma e jallude jaam tan omo foti andude han kadi holko woni gurdam théâtre bon ma won keɗiɗo sikka ma taw o woni koye wadde commentaire kono mami feññi ɗum ha laaɓa min jiiɗi ko laaɓa par ce que aduna o ne hatojini hen woni holɗum jallude jaam gila 2004 faade ñalal ngal han 2004 ha 2020 ko duuɓi sappo e jeegom 16 ans ala ñamtu ala yartu ɗo joni ma e nder programme min goni o goone min fof ko disque 2000 wonɓe ganduɗa kadi galtini koye poste uji men dokki
par exemple je donne un exemple kala moɗo ko fewi min kalat je donne un exemple on frère Abou Sarr gonɗo heno nani min gonɗa min kala min mbiya goto fof ko tan o wi ko 10 000 ɓinene ko mi waɗe lahal ngal yeeru ko exemple donc pourtant ko Mamadou Diallo Diam oui je sais mbeɗa faami mais yidde makko puusimo ene gasa tawa ɗo wonɗo jogui probléme lois si mais yidde makko puusimo o ittu ujunere sappo o waɗi hen donc holko tekkan wi noon holko tekkan wi koto exemple uji gila 2004 duuɓi sappo e jeegom a yaani dañal a yaani basal aɗa basal tan jeeyata hen aɗa rewi hen awpani aɗa rewi hen ha daña ko dañƴa ko donc ɗum waɗi exemple donc mbasiyto mi heddiɓe yiyaɓe gon correct ɓe ligo ɓe mbasa yowitade hay nokku ɓe joyito e golle mabɓe e balle mabɓe hunde nde woni ko yesso tema tawi ɗum toon wotof joni aranmine programme o noon holɗo ndewɗa ha mbaɗɗon ha gañi ɗon tourné o ha jaaɗa ɗo mi nani a yeehi Jordanie ɗum ɗon mbeɗa yiɗi garnaka men seeɗa par ce que yimɓeɓe surtout ɗo e Mauritanie won nanoɓe Alassane Oussar yeehi Jordanie holno jarruɗa e holno ɗum rewi ha ɗum ɗon fof heeƴi hen e ar Mauritanie ok Alassane Oussar yeehi Jordanie gasa maaro Jordanie jahmi nde wonno ko avion walla billet avion ko neɗɗo goto watte kono wona mi yeehi Jordanie yeehi Jordanie ko jalluɗo jaam kono ko Alassane Oussar yahaniɓe toon ko ɗum voilà wona Alassane Oussar yeehi Jordanie ko fulɓe jalluɗo jaam yeehi Jordanie ko pulago Alassane Woude jalluɗo jaam o yo jaɗo Jordanie so wonno tan ko kañum tan wonno e jubbol muɗum so wonno kanko tan wonno e jubbol makko ene wawi taw yata onani ene wawi o yata Jordanie nawi Alassane Woude Sarr Jordanie ko jalluɗo jaam nawi jalluɗo jaam Jordanie ko gollal mum e ballal muɗum ko yidema aynani e gatti haala ka ko liggey tan yoɓata ay mi winomo nani enseigne jalluɗo jaam so ƴettanemi registre men guila min puɗɗi min ɓuuri temedere neɗɗo nannoɓe ne jalti woni hen ɓe jiyata men beddaji ɗi nannoɓe ne jalti garɗo ɓeew no mbimami ni aɗa yurni ka théâtre ay théâtre ene yaaji ene hulɓini non ay théâtre aɗa pourtant hulɓini waɗi ko façon aji yidde wonmo ganduɗa yi fari abou faltane yalta ene waɗi cosanuji muɗum ɗi feeñi je écran tan ari walla yimɓe ne keeɓe piye mum commentaire kañum wiyena aɗa pour yalta o arata wona noon par ce que minen so tawi adduma tan ko feñde saɗa ko damal joroɗa par ce que wona ɗum ummini min wonɓe ganduɗa ko jewte ɗe tan gula ambiance o nana ɗumen hen ɗine fuu ɗe gandu ɗum addu ɗumen te so min paami e maali ɗum sohna min huuɓani ya fuuta yahata d'accord jalluɗo jaam no yidde ɗe ɗon gonɗinde ɗum ɗe ɗon ko ɗum ɗon addi jalluɗo jaam heeɓi ko heeɓi ko ayyanoɓe fof ɓe jeehi ɗum ɗumam ƴiyam kesam e hammudu en yi ɗum par ce que wonɓe jiyannomi ɗo mi yiyaniɓe ɗo kono ɗo cuuron noon ko ɓe mbaɗi jaloore mo gandanɗa hoore ma ha leñol no wiyetno ha leñol fulɓe yiiti koye mumen e nder théâtre Mauritanie firti ko dañƴon ko ɓeɗo goni sababu goɗɗo wodani par ce que ko daña noon wadde so wonno so koɓe joom wune hen wadde ɗen mbawide ɓeɗo koɓe joom wune hen aɗa wawi uddude émission hankkadi donc d' accord donc ɗum ɗon ɓe sikki aduna on nani ɗum kadi faami kadi kamɓe ma hono mabɓe en dañi sababu ni yidde yaɓɓude en koyɗe mabɓe e koɓe waɗi ko e ar Mauritanie e difficulté ji mum ɓe jaaha ha ƴetton hen meilleur donc mbiɗa yiɗi garna kam hen holno jiruɗa ɗum an gardiɗo en tant que an woni membre fondateur gardiɗo jalluɗo jaam en mbaɗat ɗum tan morlan jeeri aro ko ar kono namdi ko gollal koɓe sukaɓe et puis c'est des artistes hayɓe ɓe jira ɗo barke rasulullahi c'est des artistes wona commentaire so yiɗi ɓe mbiya ko commentaire mbeɗa andi jogui ko des artistes eɓen ɗo joni so hunde kewi ɗo henna somi wi Abou Ousmane wiyatno Fambaye Fatfal jonam an jimmi ko jona kam dontoɗi suwo holno suwo rondote taf ɓe degla pièce ɓe gara ɓe gaɗ ɓe pukkoɗe ɓe jaa ko professionnel uji dal somi faami c'est des professionnels kadi c'est des artistes c'est des professionnels kadi ko star uji no ɗum Allah waɗi ɗum mbeɗen koɓe star uji non il faut que laaɓa ma won jikkeɗi wiya omon fiya commentaire mais famille ma andu pourquoi mbimi koɓe star uji ɗo e Mauritanie hande o ko Allah waɗi jalluɗo jaam wona min waɗi wona an waɗi wona goɗɗo waɗi ko gollal Allah woni ko kamɓe meeɗi yaade ɗo ɓe participe
festival international ɓe ƴefti trophée ɓe gaddan ɗum fulɓe koye jalluɗi jam fuɗi min mbiyan noon koye jalluɗi jam haɗante mi ñaagake Allah haɗa jalluɗi jam min jiiɗi ko pelle goɗɗe ƴettu ɗum kono ko jalluɗi jam woni baba ko ɗon yimɓe garna kam noon par ce que mi yii ɗum min ɗum addi amen ɗum ɓe ngari festival o waɗi ko du 15 au 21 novembre festival o organise ɗum ko leyɗele arabeɓe ko union des arabes ko leyɗe arabe ɗe ganduɗa wonde monde o ko ɓen organise festival o kala hitande fuɗɗo ko rawane nde fuɗɗi rawane fuɗɗi woni première édition e hikka rawane yano ko timtimol ngol min gonno ngol hikka yeehi ko minen Allah nawi min toon komin dañi toon ko Allah rokki min ɗum mais rokki min koye dow inde pulaago min nawani toon jimɗi chinois min nawani toon garɗoji japoneji min nawani toon ɗum ɗo min nayi toon ko jimɗi fulɓe gamere fulɓe gueɗe fulɓe ɓornugal fulɓe tikkugal fulɓe ɗum rokki min ɗum toon min keeɓi komin keeɓi ko sukaɓe ɓe mbi ko jaw machallah neɗɗo wettinande cukalon kon machallah alhamdulillah gari ɓe ɗuggiti kuko e juuɗe arabeɓe ɓe kolli ɗum aduna o mbeɗa sikki noon ko ɗum ferte kala ɗi pullo ko ɗum ferte kala mauritannajo ko ɗum ferte kala africain ɗum ko yettere Allah no feewi programme moon garowo holno lelori programme o ari ko mawni telebedde yeɓoɓe telebedde wonɓe nder leydi wonɓe caggal leydi le 4 avril haydara weɓata Wulat Diaw non so hande wuli tan ko jaam mi nani mbiɗama routine compteur galaxy ha 0 somi naata glace en waɗi surprise aji compteur o ruttuto ko ha 0 taw kala komin marqué nande komin marqué ɗum est ce que rutini compteur 0 c'est parce que min jiiɗi ko janggo parce que somin jalti compteur o koko marquata tawa kala ko marqué toon so 100 so 1000 so 2000 so 3000 kala ko index toon ko jaldi jam waɗa ɗum donc somin gutti toon chiffre tan somin gari minen ahankoɓe kamɓe wonkoɓe tawno ɗo min dutta compteur o ko a 0 ha yimɓe gadda compteur no 0 yallah hokken tawede 4 avril ɗum noon sohna Faty holno jiiruɗa ko alsana haali ko ko haali ko noon tan goori ko wi ko ala ko wattere hen programme min tindi o kam amin eero ɓiɓɓe fulɓe fof hay goto min goppani min mbimon bisimilla moon onon fof taw ko to e galaxy hay goto min ɗaccani inchallahu rabbi ko hesɗi pul jalluɗo jaam arata ko wi ko tan sukaɓe wulɓe jaw eɓe caasi machallah donc bisimilla moon onon fof galaxy donc wadde ɗen nodde dendagal bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe yiɗɓe koye mumen nde garata noto jalluɗi jaam e ko jogori addude toon ganduɗa hoore ma heƴata ɗum ko ma garon tan jiyon ɗum donc holmo dokkata kam ɗo waɗa mo kaldume mum e sukaɓe hayde hade rokkude hay goto e mabɓe taw émission men ari woɗɗude non émission men ari woɗɗude Ousmane Oumar ɗo Abou gumɓe ɗo dardeɗa en Mohamed Lamine an Modou min ganda min gondaka haajo men noon en tout cas Mohamed Lamine a yi Modou ko wujjanɗoma portable manam ɗo ina yi Modou Modou nan ɗon السلام عليكم تموت تشحلك طارق يا معافين تو تلفوني مسروق وراعي نقرد بنتاكم مرة جاي لا خمنا والله وي ما خمنا لا يقل هو ايوه تكلم يعني قلت له وي ما انا كبر من بالله جاي ضلنا خبطه جيت تموت السلام عليكم باخذ شنيه باي سنبوب مرك تلفون باي سنبوب حاني حمل انت طيب شنو طيب شنو طيب شنو والله شنو طيب تلفون ولا تسلا تسلا جو صباح كله تشحله ياكل باش طريقه تلفوني ما شفته ايه اسمع كله قال لك تلفون تو قابو ngir yalla xana mëno ñibbi ouais ma mos encore yetimo مرة تلفون تما تسمع voilà yitino Hey, ça c'est quoi? والله سبب بلو عبد جيني شودار عبد الله تسمع انت لك اسمع جيني مشي منافق سيطاني لا حق donc mbeɗa sikki on jii vraiment wonko puɗiɗen yiide te ɗum ɗo bettani men ha par ce que ko jallude jaam donc jallude jaam so waɗi ɗum ɗo hawata men ceerno Abou an mbeɗa yiiɗi haaldude ma seeɗa de holko gonɗoɗe dow mum oɗo hen sani par ce que nanatmi ko heewi holko kalta e jallude jaam par ce que mbeɗa dillimani keewi bon ko weltare tede salminde jooɗiɓe ɗo ɓe salmina kadi grand men Alassane Sarr e salminde télé mbedda ko wiide bandiraɓe rek mbinomi ñanden ko hono focce ɗacce
ene nandi kono serti focco e ɗacce aɗa ɗisi nandude focco e ɗacce focco e ɗacce ene ɗisi nandude kono naforum ndi serti nene mamin gandi mon holko woni focco e holko woni ɗacce eyyi ɗum ɗo so yiɗi andude ɗum 4 avril inchallah 4 avril inchallah no ala mi wawa wadde 4 avril tan eyyi mboɗo eɗo bandiraɓe tan bisimilla mabɓe le 4 avril inchallah to Galaxy entré wono wiya ko 1500 jour ji ko 2000 ɓugue mais bandiraɓe tan ngal dal mito gomi ɗo ni ɓandam ɗo ko fuɗɗi wulde seeɗa ni nde wonno ndeysan min mayri sen kadi guila festival o yawti ndeysan min jiiɗi kadi wattude laaɓani wajibi mbiyata oɗo kanko ko bambara hen ko cabaro hen ndeysan omo nana bambara bi jangina mbe frade mo frade me kele dore kama ko wallahi billahi eske Allah woni jallude jamde alsa jallude jam mama are mami mama are donc jom safar même seede vraiment minen noon mbaɗi amen surprise no feewi minen tele bedda hannde min jii goɗɗum kadi min jii ko min ɗum ɗo betti amen no feewi minen kam ɗum ɗo onon ko joni joni miijiɗo ɗum walla ɗum ɗo koko mofta tan koko ligga ha paari joɗɗina walla min haydara mi famani holsan non secret so Allah noon hunde fof wawi haalde hayɗo secret men secret waɗum o secret kam o hol secret mo noon jaɓɓiɗi jam secret amen ko mofta rek déjà wi secret ha kadi secret bi koko mofta firti ko yaltintaki e holko mbita yontama o classe ma o holko kala holko basirɗa alhamdulillah rabbil alamin mbeɗa wasi o hande yontam won komin goni ko mbeɗa wawi wiide weeɓani saabu mbaɗon amen ni walla yiide nomin mbayni dal wiyata ɓe ngala haaji walla ɓe o ɓoccooɗe walla fof nanguine ɗum dal mimin alhamdulillah rabbil alamin Allah amin jetti kadi komin goni ko gati ko wonde pullo e teddinde pulago kadi tagi amen wade noon amin ñaago Allah rek hokku amen yaarude yeeso inchallah amin
donc ceerno alassane mbiɗa sikki vraiment ko yiltino ko e émission no wayno hayso heɓaka ko heddi hen ko heewani donc ko yidde wiide tan holko ndesdata télé mbedde e Obama Pro e hol ko moftanɗa amen e wajuji e wasiyaji en tant que professionnel animateur Shinguiti TV dillo e suudu baba artiste comédien mo ganduɗa hoorema yimɓe foof aduna ɗo fof nandi hol gonɗo Alassane Ould Sarr e ko liggoɗa koye pulagu wona min kam haalante ne wawi taw aduna o anda kono min kam wonko gandumi hen holko ndesdata amen minen jiiɗi wode ko ndesnuɗa amen bon ndesnan moon tan koko jalli jamone dow mum ko muñal e pellital muñal e pellital muñal e pellital e rentade kala ko ganduɗa ene teppuma nangude pinal mum nanga fina tawama pinal way kono kuɗol ni so rosaka tan heewi ko yoorde wadde nangude pinal mon ko heddi ko Obama production mbeɗe félicita on e andudemi darde darɗon nde caɗele gonɗe hen nde préguite gonɗe hen nde andude kam ɗum ɗon par ce que koye télé gonmi koye radio gonmi koye ɗuɗon gonmi donc mbiɗa andi ko gonɗo ko nguurɗon ko ko wona ɗum ko nangudire jiɗodire korsodire gomɗine kadi ko gonɗon e dow mum ko fof koko moƴƴata hande o waɗi ɗo face e yam o waɗi ɗo face e yam ko caméra goto kono nde andi son gomɗini son gomɗini ko gonɗon dow mum ko o nanguiɗo ko ɗon nanguɗo ɗo on goppani janggo e jaam ma 3 caméra oto wadde face e jeese moɗon mo dañ plat séréji dañon caméra ƴefto plat large dañon caméra ƴefto ɗum ɗo gros plat donc firti ko ɗum noon onon wonɓe e nder diaspora o onon wonɓe e aduna o mi ɓooyi wiide ballen bandiraɓe sukaɓe nanɗo hene ko ɗum tan woni darde mumen kadi onon surtout ma wonɓe caggal leydi ɗum ɗo wona hunde wonde facile ɓaade en noon mbiɗen kadi ko mbiɗen ko ne woodi ni so Allah en jiitota ko koye men e nder téléji ɗi e nder radio ji ɗi télé baaɗi ni so tawi ngoodi poti ko wallete goto e moɗon onon wonɓe ƴeewoɓe kamɓe goto e mon ƴettude wadde Cheikh Abdoulaye Bayla Fall wonno ni on ñande fof mi haalat nde min jogiɗo caɗele caméra ji ko kañum sorani min ke 2 caméra wiye Alassane Thiama Baro yaade ko duuɓi capanɗe 6 eko rewi nde min kalɗo haala caméra ji sorani min ko caméra ji mais ko ɓeeɗo joni oɗon jiiɗo men ne mbaɗa mballe sukaɓe daña caméra ji mballe ɓe daña matériel soɓe dañi matériel hande o suudu baba joni ko émission goto e nder télé mais ɗum ɗo joni ko 100% pulago ɗum woni haaju amen de ko 100% pulago donc ɓeeɗo ko fotɓe walla te ko cukalon tokoson ko gandanɗa hoorema nene goppi haajuji men e hammuji men enen jaha ne mbaɗan on ko jiɗɗon ko e ko wiɗon ko ɗum noon onone au moins tinnoɗe mbale kadi era ko kalanta mon ko ɓimi min haali min tawi haali ko min joni mbiye kalɗaɗo haala onon diaspora o kaldani onon kaldani politicien ji ɗi hankadi yoni hankadi jaltinon gueɗe mabɓe par ce que ɓe jaltinani résultat min tawi noon ɓe jaltina résultat hikka ɗo nde ɓe jaharɗo en élection aji ɓeɓe 20 euros ɓeɓe 50 euros ɓeɓe ɓeɓe 100 euros ɓeɓe 100 départ ene wayi amin gandi ko waɗato ko ƴeftuɗon de million mbaɗɗum ɓe campagne uji ɗi hay résultat goto yaltani ah bon wadde onon ne wadde o yaaki million ngaji mbattiri ɓe ɗiɗo ko wayni hen mballon oui vraiment minen cohli ɗum no feewi balle sukaɓe balle dariɓe ɓe mbaɗ noon erangata eraton ngo jallu jam nana ubbi nana waɗa sirde muɗum ko occasion min kaala ɗum ay ɗo si ko galle woni ɗo kaale minen dokki mon kaale ɗo ko galle woni ɗo ko ene fonden galle kono ɗoyi noon so tawino wonɓe caggalle ɓe mbaɗino no oɗo waɗi ni ɓe ceetno caɗele aɗano galle ko doyna so ɗoyna exactement oɗo million mbiɗa yinno andu no keɓiri ɗum guila ñanden nene programme uji min keɓiri ɗum ko miijoji jalluɗi jam darde jalluɗi jam oɗo programme min mbaɗata dada men ɗo ko dow minen min mbaɗani programme tan min ƴefta kalis amin no yimɓe mbaɗani anniversaire min ƴefta kalis amin pecce ko amin ñama min jogui on projet amen ko so tawi min keeɓi kalis ko wani waɗa fodde foof amin cohla mattere mo min liggorto mo wi Troupe théâtre wiye caméra ji wiye micro uji wiye foof amin jiɗi kadi ƴewde 16 min jogo ɗum taw 16 jalluɗi jam min mbiye ɗum fawru fouta
ko woni fawru Fouta kaɓirɗe men hanki fina tawaji ɗi fof kala ko fuurankoɓe jogino hanki hono lahe ɗeɗo lehe men hono lahe unude men luuhe men camaleje men dowligaji men gueɗe kewɗe eɗen jogino Fouta adde ɗo min cooda ɗum min gadda ɗum ɗo e nder galle Fouta o so tawi waɗama ɗo won cukalon hande waɓe no ndeysan oɗo bébé habse ɗo ɓe jallude jaam meeɗa yaade Fouta amin mba ene wawi joni yumakko addamo ɗo e nannamo ɗo hollamo wiya ɗum ɗo de wiyete ko naggam wiyete ko naggam wiyete ko naggam tawa yaade Fouta nde min jogui ngoɗon miijo ngo hen oɗo boye nani oɗo wiyete ko Dangari Ba ko ɓi Ba Huudu nde o nani haala men ka o wimin grand amin intéressé ko kalɗa ko miijo moƴƴo kadi min ma waɗa hen juuɗam pour le moment gallam nan premier soodi gallam hay goto waɗani hen jeehe mbaɗe to répétition ngaji moɗon jeehe foof nan ɗo a yi nder wawi ko 16 uji won toon ko berta ko fewna mbaɗe to répétition ngaji moɗon ko mbiɗa ko wona tan luude galle poɗɗon dañde ko terrain mo jiyanɗon hoore moɗon taw ko jallu jam jeeyi ɗum maare spécialement pour ɗum ɗon ɗum woni miijo jamen on ko neɗɗo jarɗo donati on ko ɗumin waɗ soɓe mbaɗino mbanni eɓo yaahi bandiraɓe balle min amin jiiɗi darade balle min on no wonɓe nder leydi hay caggal leydi donc min ko oɗon wasoy toon bandiraɓe ñande 4 avril ñande 4 avril to Galaxy amin eri dendagal fulɓe an gonɗo France gonɗo Amérique gonɗo États-Unis gonɗo foof sinno amin gandino onon foof mami mbaɗe mon lettre de soutien kono mbaɗe min gandida on an noon kaldami jeewowo hoto sikkude haaldanema ko an kaldami an jeewowo joni télé mbedde an kaldami yakay tinno ƴeewa wat contact jomen haysino ko 50 euros rokku numéro ma haysino ko 10 euros mami rokku numéro joni haysino ko 10 euros noldu ɗum e inde jallude jaam rokkumi numéro ma sa noddi kam e WhatsApp am ko 00222 46 40 07 13 walla 36 32 59 06 balle min ballon télé med ballon kadi groupe aji mbaɗi no groupe aji amen ɗi ni fotɓe wallede mbaylidi kala ɓe ɓerde ma nangui aɗa andi ko goni koye liggey goni koye darde walla ɗumen wona jalluji jaam tan allahumma salli ala sayyidina Mouhamadou sallim donc fati konngol ma mbayni ko fade bandiraɓe ko ardi fof kam mboɗo yetta moon télé moon o no feewi donc no Alassane Woude Sarr wini han bandiraɓe mbaɗa feere balla oɗo soirée min jiiɗi yaltude hen donc no wini min jiiɗi uddidde ko galle min mbaɗa hen foof matériel uji foof sukaɓe en batta arde no visite ɗum e tout ça donc ko ɗum tan min eri fulɓe ɓe no balliri min hen donc on jarama no fewi onon merci beaucoup donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbeɗa sikki ko onon fof jiiri guite moon ɗum ɗo kam wona mahamnele Mamoudou ko jaharan enen fof en jii ko haala ko ɗo walla en nani ko haala ko ɗo en jii ko golla ko ɗo e gueɗe juɓɓuɗe ko ganduɗa hoorema en miijunoki ni nene nder déplacement men arde ɗo hannde ha tawɗen gueɗe baaɗe ni fayida gonɗo hen o e fina tawa tawɗen oɗo e pulagu tawɗen yimɓe yiɗɓe koye mumen sukaɓe tokosɓe ene mbawno wontoyde goɗɗum walla janta e monde goɗɗo te hannde foof en jii kono ɓeɗo ne keddi e gonka mumen e neɗɗagal mumen e ndimagu mumen wadde o bama provision e télé mbedda enen dokka mon aadi yewtere wonde inchallah taw ɓoyani ko kadi ko wasiyade yon mbaɗ feere mbaɗon abonné e chaîne o par ce que chaîne o koye fina tawa woni kono wonko woni goɗɗum nder ha heewi saabu min goppata haydara ko woni koye beddo foof mamin gaddan mon ɗum nder galleji moon minen dokka mon aadi inchallah ko ɓoyani ɗum noon batte hakkillaji e Galaxy 4 avril inchallah ko programme pattam lamijo inchallah minen jiiɗi arde min keeɓi minen jiiɗi arde min faami ma won ko ari inchallah ma moƴƴu so Allah jaaɓi inchallah